Bandiraɓe on jarama bandiraɓe heɗitoɓe heɗiyankoɓe Radio France International Fulfulde hande Radio France International Fulfulde warti Radio Fulfulde International min woni bandirawo moɗon Saidou Abatcha jaddu gela baba nagge dikkiwa dikkori ngari ndi yarata kela batuwa ngari ndi timmirta ha bangaro Saidou Abatcha jalnowo jalanɗo jalna Saidou Abatcha bindowo pindinowo ɗaniɓe jartinowo ɓalli jartinowo ɓerɗe jartinowo i'am mi hokki on aadi pottal ha RFI Fulfulde dow taskaram Koɗo Mawɗo mo Tijjani Malum bari waɗata ngaɗata aadi men faɓɓi jango alat 14 lewru mars lewru nduɗo tatabru jamdi 7:35 hitande 2021. Saidou Abatcha ɗum mawɗo kongi pulareji bandiraɓe pulaku ɗum semtende ɗum hakkilo ɗum muñal pulaku ɗum neɗɗaku ɗum ndimu ɗum enɗam ɗum yiide debbo mum ɗum yiide rewɓe mum ɗum yiide rewɓe meɗen ɗum yiide e enɗam ɓikkon meɗen Amadou Hampate Ba biɗo nde mawɗo maayi fuu ɗum deftere suuri to a andi a anda a andan to a anda a anda a andata e to a andi bo andin to a yi wakkude keddirawo maɗa jaɓi yite doggu law sofnunde maɗa ɓawoɗon kam timmi en pat en andi wala ko sukkugo ndunna ɓawo futere nafata bandiraɓe on jarama